jawɗana ki dera wujjammi andutu jango hewtay kayasi hande ɗo wigol ono boni seeɗa nalaga kori janka men ga ko gore jam wontindinani lan ɗo fimo goreke mambo binta mo san foro ni eyo awa kanko tindinani lan waɗannomo ɗo lekki resisi mi gollan noon wallahi miɗo gollani on komi gollanali goɗɗo ha hande ko ɗum o wolani lan joni min kankon ɗo ko tikko tak wallahi de mi kori ko on ɗum faala ɗon noon kanmo koye lan mari probléme ji boy probléme on worɓe ɓe mi alana yiwde ay ɓe calculalan ko ɗum woni kala gorko mo mi wondi e mum ko balɗe ɗiɗi sukaɓe yiɗa ɓe yiɗalan few mi anda ko ɗum woni e am awa heeɓi si tawi ko jinnaro an ɗum ka ko goɗɗon lan wadde ɗum ko jinna watta ɗum ɗon o min noon jinnaji ɗin ɗo fof mi nanngay ɗi min nanngay jinna margana mi nanngay jinna satina mi nanngay jinna kurbato mi nanngay jinna hoko haka foppo mi golliray ɗo sasa e walisi fof mi lancodiray mi muɗinira nani hayɗi ko falɗa ko mi jindi yamiron ko ñamoɓe mbuɗe fenoɓe tun woodi awa andi kon ɗum watta ɓooro ha laaɓami loote na lekki fa ɗi foppu miɗo wondi e muɗum a yiki ɗo lekki a ɓoroto ɗo ha laaɓa pos mi looteki mi tawaka ɗo fi on ɗum mi karmokojo lottalam awa falaka mi kono go mi nani karmokojo lootowo goɗɗo a falaka woni o ɓe karmokoye lam fala sansane lan ɗon kono no mi jertirta mbiɗa duwa lootade kile o ɓe darne lan solution go min watala lootude de e awa gasi jogo ɗo joni lootoɗa miɗo jooɗi awa hucce to mi huccaka ton dara e awa noon joni noon ko yaɓorto noon lootoɗa joni hucce tun awa ton darange awa eyo awa koye mi naadu ka koye mi yalti koya koye mi naadu ka koye mi yalti yo a heeli jungo ko mbiwima ɗum koya naadu hey ɗum ɓuuɓaali koye to mema konto yiwɗon ɓuuɓaali woni awa to mema onon kon kamokoɓe bandiɓe goy bandiyagal ko si owe ɓuuɓi foy ɓuuɓaali ka kalmo koye a gayni mi gayni ɗum ɓuuɓaali kalmo koye o farotola woni ɓuuɓaali min koye jango na ɗum goye haalannoɗam owe mi nani ɗo wawi lekki amme taw mema kono a lannaaliki owe joɗɗineɗo mi gaynal taw kono e kalmo koye gani joni mi handinte hunde wotere suka mo fottuɗa wo hiɗete mo adiɗa noon fottude e muɗum wo kon ɗo woni moodima ka yaltiɗo ittide hande kala mo adiɗa fottude wata añumo sabu no waɗante ko a heɓaɗi ha hande a nani ko ɗum mi ɓuuri faale awa jaɓu ɗo awa kalmo koye nani ɗo joni ko jeelu eyo hoore kuɗol ngol ɗon ndar ɗon 50 000 karmo koye min komi tampuɗo min mbuuɗi andino ko ɓiɗa awa gasi joni ndar noon adda eyo min komi tampuɗo yo joni wallan ɗon heɓata komi ñaama heɓata ko ñaama iɗaari ɗaɓɓere mbuuɗi iɗaari ɗaɓɓere goɗɗum neekoy wallay karmo koyen joni noon joni ko ɗi ɗo woni ɗo ko jelu woni ɗon a waddu ɗo joni jogue ɗo ara o yawaali si a jango moƴƴi komi waɗanta on kon ko Allah tun andi ko hunde ko ɗum anni probléme ala nani sa yehi lootaɗi bo ɓi haaɗi moƴƴa nani karmo koyen to woni nde awa kasi yehe joni yehe onon kay koɗi wawɗon on jarama jarama nani todir nani awa kono an kadi mi yiya lootu ɗum fof ɓuuɓaali karmo koyen ɗon farana ka